Subhanallahi. Haray non a laawike moɓɓe? Haray a laawike ɓe, anne a annda moɓɓe ko karmokooɓe. Haray a ɓurti nambugol hoore ma, parce que si ɓe yiɗi mo jite maɓɓe ɗen bete, ɓe muññoto piiji gono toon sa tuubi. Sa yehi jooni a waalike ley koye maɓɓe, a jeeji, ina biro ma e baay ma ɗo to jeejo yo ɓe tuubon. Ɓe yaafoto. Kono sa ni ko ya dogu, billahi wallahi ɓe watte nambara. Ɓe watte nambara, ɗum ɗo mi fenanaali ma de, ɗum ɗo na solution o, a faami ka? Ittuɗen hakkille ɗon ka hoore ma, nayi en fof tuubi. Ɓay an kadi ɗo innuma ko jombugol faaloɗa. A katike ɗo haa a reedini ɓiɗɗo ɓeya o. Wallahi bila conséquence on a yiyay. Kono noon si a dogi, si a dogi, haray a jiiɓi hoore ma. Billahi ɓe bonne fii. Ina anndi ɓe. Na ko so ɓe yiilan ɓe bonna fii an. Si mi dogi noon ko mi wi ɗo mi yahi ka saare. Subhanallah, karmokoojo nan anndi ɗum. Fiya sina faala ko Amérique yawɗa. Billahi wallahi o hende ɗum. O waɗete ko boni net. Min koy Rama haalanno lan kanko o reedi. Kono ɓay min mi annda haali sa reconnaissé. Suusaali wowlugol de, ɓay no Allah waɗi a reconnaissé, a anndi ko a reedini mo. Men tuuben nan. Men jeejoye mawɓe. Anndi ɓen no ñaaɗi, en jeejiɓe no gasa ɓe jaɓa. Anndi ko goɗɗo ñaaɗi o, sa jeeji mo jaɓay ka. Fof no anndi fiyande. Men jeeji mawɓe nan. Suuɗa ɓe de. Bila sa suuɗa ɓe yalta, min ma mi yalta. Kullu dareeru. Bama. Bama. Jiiɓi ɓiɗɗo an hersinila. Itti bote e limaanu e ɓiɗɗo an, o ɓay tun o alaa hakki. Bama huuwiimo ko faala. Kullu dareeru. Si tawi ko min gelaajo, si tawi ko min gelaajo, jeyma, ko mi innuma kon e Bama, ko mi innuma kon e Bama, yo waɗu. Bama, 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 Bama. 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 Feƴƴu toon, feƴƴu toon. Ta bonnanam. Min ɗon haaldi noon innde makko, on haali kadi innde an nde. Jooni noon, noon ko yo jomban ka on jaɓi. On jaɓi koy, onon ɗon moƴƴi ɓernde, an sutti ko woni kon ko nder ɓernde mon ga, on jaɓi ka. Eh, mi jaɓi yo jombe. On weli lan baabe. Min men a welima. Jooni yahu to o adda jombe ɗon. Ko fiyano noon haala toon ɗo ko leggal kembuɗo innde amen nde. No waɗi? O jombete, a yahu tun jooni o jombima. Ko fii ɗum mi woni ɗo, fii no o jombira. Awa jooni mi yahi mi wallita yimɓe ɓen lan jombeede. Yahu toon hollita. Jono mi taw mi sooday ɗum an fara ngokkan noon ɗum a woy koye buuɗi ɗum a woy ɗiɗo mi soodoya. 500 woy ɗiɗo mi yaha mi soodoya bonbon noon. Mi wallita koreejo an on. Dara lorrila. A jooni mi yaha ko ɗum. Dara lorrila. Mi wiima miɗo wadde fii yo jombe. Nangiɗa tangal ko ɗum mi wayi kippude ɗo. Mi yaha ko bukitti um to jooni mi ƴetta bonbon je ɗen mi wallitoya. Yaw ƴetta ñaama kon fof. E angal hakkil. Angal hakkil hay. So ñinna angal hakkil na ɗon andi min ni o mi yiɗa. Ɗa mari hakkil awa yo, ɗa mari hakkil. E min ko ɓawil mi heɓi jama. Miɗo wadde halkugol oya. Imo adda naɓa ga hunduko makko kon bonnanan. Mi halka e Bama. Min ɗum lekki ala. Bama yo halko. Bama yo halko. Bama yo halko. Bama yo halko. On tuma Bama yo halko. Bama yo halko. Bama yo halko. Bama yo halko. Bama yo Illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mi tuubi yo taga wala landito kuuɗe bone mum. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wallahi. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Iye. Ko ni woni hakkunde ñalɗi. Kono hannde si mi yewtuno debbo e gorko fotata haqqille. Si mi yewtuno oɗo ɗum ɗon, e sattano hakkunde amen. Misiraaɓe ɗon suuɗi ɗum ɗo fof. Hiɗon suuɗi ɗum ɗo ɗon soñdude hoore mum. Ko hoore mum woni ɗon soñdude. Ko ɗo ni falaka o woye. Hannde noon ka o anndi ɗo ɗum ɗo jooni. Min ko yeeso an ɗo anndin ɗon. Miɗo waawi daraade ina ketum, ketum, ketum. On seedata onon e ma. Kono ka suudu no ɗon, no moƴƴi, ko ɗum woni solution.